ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hoore fonde bonkoto kon waktu yoni ha to daru hijratu ene jeeya e gardidi kabruji men sharifa habibou haydara kam wonno maire wuuro bonkoto mo golle mum a paayo dinno e nokku o kam yalti aduna kikiɗe hanki o to dakar to mauritanie jagorɗo kalfinaɗo kotki e rima ɓen hoɗɓe nokkuji ɗi ndewani lawol kala yo keɓo koko jegguinta e nokkuji mumena to leydi mauritanie balɗe tati sunari ɗum ko caggal wonande accident musɗo bannoɗo e lawol seego ha kene fota wonde no capanɗe nayo e gone ɗo mbasena pittali mumena to leydi guine konakiri étudiaji janggoji université ɓe e rima laamugu balɗe ɗiɗi so tawi dokkaniɓe boursiji mabɓe koɓe jippotoɓe e booli to leydi côte d'ivoire ñalawma janggo woni manditare leydi ndi jeeyi sababu ari kona beje neldi message faade o Alassane Dramane Ouattara nde a citta ɓen jaggaɓe taw jagguira ko dawrugol kabruji men manaw en ha toon to RD mo Congo kame Tchad ha fayma toon to Cameroun Afrique du Sud ha fayma toon to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ha sukore ene deftere Allah teddunde daara o ne jangguina français anglais wondude hebloji goɗɗi kay tawne yaade juɓɓudi jangguin leydi Sénégal. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno lappipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma daara rewɓe kame worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe West Foire ha faynma toon to Keur Massar. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en haadujine sukaɓe yaroɓe duuɓi nayyi duuɓi joyyi ha faynma duuɓi sappo e nayya. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en uddifde muɗum mum ha yaaji walande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hejje heena. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji sappo ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗo ɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi. Daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene windita yimɓe ko fate banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko ɗiɗi lewru août musidɓe tedduɓe ha faynma lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule. ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala. ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala.
ceerno Djiby Sy ene anndi denndaangal kilineeɓe mum wonde o heɓii leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu kadi omo jogii leɗɗe siroji pewnaaɗi baawɗi neldeede e kala nokku e kala leydi joomum woni. ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuuji ɗiɗi heen fannu gooto so a ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fini yalta e ma haa laaɓa. fannu goɗɗo so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma haa laaɓa. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene jogii base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓernde ma o hoɗi. ceerno Djiby Sy ne wiya denndaangal kilineɓe mum yiɗi waɗnde listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne wiya denndaangal kilineɓe mum aroɓe yo gaddora nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hannde gandal mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde jeegoma jokko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba ma en dia kabaruji men ha toon to Bonkoto gattaten koye gonnoɗo maire wuuro Bonkoto woni Sharifa Habibou Haydara mo ganduɗa wonno darde mum ko yidde ɓamtude Sénégal yidde ɓamtude diwan Vélingara kala ko fate banggue internet ha e heblude sukaɓe ko fate banggue golle gam haɓade kala kene wiye ɗanle ɗe ndewani lawol rutinde yimɓe ko fate banggue ndema kanko on Sarifa Habibou Haydara jaadinoɗo suudu men SAS kala ɗo Abdourahmani Ka ummino ene yaaha kono kadi ko ballidiɗo fulɓe kala ha fayenma toon to Madina Gounass ma en ketto konguɗi makko ko ɓoyano ko fate banggue golle payuɗen ɗe o dañño wadde ko hanki o yalti aduna to Dakaru o wiroya ñalawma hande o toon to Daaru Hijratu. Bonkonto ko arrondissement taweteɗo e nder falde Vélingara. Oɗo commune Bonkonto ardi ɗum ko biyeteɗo Sarif Habibou Haydara. Cunoɓe oɗo commune ene jogui weltare mawde e oɗo mabɓe maire saabu kala saaha seedadeɓe gueɗe labtude de maire o waɗantaɓe guila e laabi gam joktude nokkuji jokinoɗi ha yiddude janguirde gam haɓade humabinnagu weeyo timmugo gam hokkude ɓesgu fartange jokkodirde e aduna ndiyam timmuɗam gam ittude ɗamka e nder nokku o hani e gueɗe goɗɗe caabotode ɓamtare e rendago koye on commune jeeya wuuro wiyetego Daaru Gaɗa jaɓɓiɓe station mo sukaɓe wuuro ngo mbaɗana gam ha mbawa heɓidade fannuji ɗiɓe jiiɓi yarude ni. ɗo noon ɗo daariɗen ɗo won golle gueɓɓade ɗo manam koko waɗa délibération nde wonno min ƴeftino sukaɓe fodde 50 min nayi ɓe ñanggoye métier ji ɗi ganduɗa garwan yiɗi métier ji mbiyata tubako mbiyata métier de base to pétrole ɗum woni ko wayno hono pompiste en ko wayno hono graisseur en ko wayno hono gérant de station ko wayno hono gérant de dépôt de gaz eɗen gueɗe sukaɓe ɓen noon kamɓe jiiɗi darnande ɗo station service station one kadi waɗanama délibération ɗo ɗum bornoji ɗi aywa so diwi ɗum Dakar kadi famodirama ha woodi maire o waɗi hen guila to formation ha to apport heede million sappo e joyyi ay ko heddi ko emin ballodira hen ko ene la DRN emin jewta hen e mabɓe
no wayno manam hande chaque min keddora ko autorisation ji to banggue sapeur pompier en e ko way noon kala ko fati sécurité ɗum hankkadi nana e juuɗe préfet so tawi min keppi ɗum tan on sanga min gara min mbaɗa pose de la première pierre pour fuɗɗade liggade station pakiña Sinthiane e pakiña mawde ko wallitiɓe ko pom ngam newo ya garta nokkuji cafrirdi hayni e boyli e nder commune mo Bonkonto on maire Serif Habibou Haydara serani e waɗande ɓe gueɗe kewɗe ngam ɓamtare commune o pour ndiyam minen jakkirano ɗum ko heewi sabu tawi minen de saare ɗo yaada e temen nayi neɗɗo kono ko woyni wotor woni ɗon banno Allah addi robiŋaji ko yettere Allah bo addi ko kanko noon Allah e makko men mbiya ɓaari ha yettima joni ndiyam saɗani kam ɗum ko yettude Allah mbuyi ko wona seeɗa koko ɓittinnomin min ñaaguimo Allah e bawgal muɗum o dari o waɗani min ɗum e moƴƴere makko sabu wona ɗo min puɗɗitorade ɗum kono ko kanko Allah hoddirno wawa min ɗum ɗo waɗande wonno ko Sharif Habibou Haydara golle mum mantiniɗo ko fate banggue commune mum guilay booli joktude yogay guure juukiɗe toon wadde toon école aji sukaɓe mbawa janggude heblude sukaɓe ko fate banggue métier beele jomin mbawa dañde ɗo guuri ɗum wonno darde makko wadde boyli ha yimɓe mbawa dañde ndiyam timmuɗam ko woni jaltuɗo aduna kikiɗe hanki o to Dakar wira hande toon to cuuɗi mumen to wiyete Daaru Hijratu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardegol ceerno Habous Diallo e gardiɗo suudu men SAS woni Abdourahmani Ka kame goldi mum kala ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kanko konnoɗo Sharif Habibou Haydara biraɗo hande toon to cuuɗi mumen kono ne kadi goɗɗo hankimo Sénégal Afrique wasi fittandu muɗum woni Abdoulaye Elimane Dia ɓurɗo andirede kala jomo ganduɗa darde mum ko ruttinde yimɓe e ndema wallidde yimɓe ha mbawa dañde gurdam newiɗam nde moni kala wawata tinde hoore mum gorko jaƴƴo no fewi darinoɗo ɓamtare ha tenti kollirnoɗo joguiɗo ngoɗo hen maayo jogui sagataɓe fotani wasde ɗum wonno yiyande makko ko yidde kay yannude kala ken wiye ndema ligimaji e gueɗe goɗɗe kala ha yimɓe mbawa yitade hoore mum ɗum waɗi hanki kikiɗe ɓandu makko juula to juma umariyene tawtorede khalifaɓe diine aada kame khalifaɓe laamu kala e tawtorede Abdoulaye Daouda Diallo ceerno Madani Tall kam e yadiɓe kala caggal mum ceerno Madani suuti toon konguɗi ngam wasiyade yimɓeɓe e artude e moƴƴere makko e hollirde ko jomiraɗo rokkunomo kanko Abdoulaye Elimane Dia rokkimo gandal rokkimo ɓesgu e ɗum ɗo henna kadi ko yettude Allah waɗimo julɗo kadi o maayi e ndimagu makko kanko noon o wira hande ko toon to hoore fonde eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydu jurum makko jurumum faade e makko ha joni koye Sénégal keddoɗen gartoɗen koye jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal o holliti ujunnaje nayo e temedde nayo e capanɗe jeeɗiɗo e goo neɗɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo henna boros gonɗo hande e gaynude yimɓe ko temedde jeenayo e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo hen temedere e nogas e tato neɗɗo ko memodirnoɓe wondunoɓe e oɗona ñaw kene fotta wonde temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeenayo e nayo neɗɗo ko raaɓaɓe anda ka raaɓe ɗumen ɗum noon yimɓe rentade ɓuuri saabu ko raaɓete ko anda raaɓe ɗumen ɓuuri hewde no fewi temedde nayo e capanɗe jeeyo e ɗiɗo neɗɗo keeɓi cellal mumen capanɗe jeegomo e nayo ma ballite fofande o saaha mo gonɗen sappo e jeegomo neɗɗo mbasi hen pittali mumen yidde hoorejo leydi Sénégal ko artirde toɓɓe kewnoɗe yaade e nder jayidiri leydi Sénégal to fuɗɗorto ko toon to RTS kala subaka artude ko fate banggue hollirde yimɓeɓe mboroso no wayni no yarata no sifori e hindinde yimɓeɓe e jertindeɓe ko noon wi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kono kadi o arti e yaññade kanko on jagorɗo oɗo saaha kala yontere ɓe ɓeyda ko fate banggue leecce ɗe ɓen ñawɓe leloto toon to hôpital uji gam teskede raaɓo koko ɓeydi ƴellitade e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko Habibou Sy kam wonno jagorɗo e laamu Abdoulaye Wade kam tigui testa tawa ne jogui oɗo henna mborosa mo coronavirus gartaten koko fate banggue baccalauréat teskama yalti ha laaɓi dañannoɓe dañi yahoɓe dawal ɗimmal puɗɗoto ko ñalawma alti ko puɗɗoto ko ñalawma janggo aset gaynoya altina ɓen dañɓe ɓen dañi kono kadi hewɓe oɗo saaha dañani teskede hitande hikka nde ko fate banggue kawguel baccalauréat ne yatiri caggal
caggal par rapport e hitande a yawtunde sen giwi ton to Sénégal koto Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie holliti ujunnaje ɗiɗo e temedde jeenayi capanɗe jeegomo e ɗiɗo woni ƴewdaɓe hen ujunnaje ɗiɗo e temedde nayyi e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo jeenayi mbaɗa koye test biyeteɗo TDR woni test jawɗo mo hollirta no fewi wonande neɗɗo o ne jogui mborosa kene wona temedde nayyi e capanɗe jeetato e joyi mbaɗa ko test PCR woni test normal mo laboratoire hande jomum ko wondi tawane jogui oɗo hen ñaw ko temedde tato e nogas e jeenayi e neɗɗo yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen temedere capanɗe jeetato neɗɗo keeɓi cellal mumen gorgol jaɓɓima gorgol eɗen gandi ko diwan gorgol jaɓɓima woni on région ɓe jaɓɓima taw ko commission ko fate banggue sécurité alimentaire ko fate banggue catal ta jour ɓe jettima toon puɗɗima rokkirde ko fate banggue balle mawɗe kene wona ujunnaje sappo kene wona ujunnaje sappo pawɗe kene fotto wonde jafoɗona ujunere fawde taw ko tonuji taw ko beele kene fotto wonde kene temedere sappo e goho ton jafoɗon kaw ko beele kene wona capanɗe jeetati e goho ton taw ko nebama e balle goɗɗe gam feccude yimɓe ɓen hatojinɓe taweteɓe oɗon diwan gam teskede oɗo saaha so yonti yimɓe hewɓe ene katojina e balle kono kadi ngal ɗon cetal ngal haɗani ɗon tan ngal woni ko yillade e nder leydi Mauritanie kala gam wallide ɓiɓɓe leydi ndi ha moni kala wasatinde caɗɗele ko fate banggue jagorɗe kewnoɗe yaade foftere mumen guila tan walla kala hitande lewru août aɓe kewi dañde foftorde mabɓe ko wiyete vacance ministériel ɗum noon hikka waɗata ɓe dañata foftorde mabɓe jeeta sababu noon ko wonande oɗo hen mborosa teskaɗo e nder leydi Mauritanie goto mabɓe kala ma jokku golle mum so wona ɗen jagorɗe teskaɗe gollima golle mawɗe no fewi guila hitande fuɗɗi ma jaa foftorde mumen kono ɓeena inɗe mumen kalaka e wiide joguiɗo konngol gouvernement o Mohamed Cheikh Al Qazwani joɗodima e sarɗiyankoɓe gorgola ɗum ko ñalawma hanki o gam disodirde mabɓe ko fate banggue caɗele oɗon diwan siftinde on kanko hoorejo leydi ndi o ƴetti pellital joɗodade yoga e sarɗiyankoɓe taweteɓe kala e nder oɗon région gam yidde feccude e mumena ko fate banggue pala ɓamtude diwan oɗon ɗum tagui hanki o joɗodima e ɓeɗen sarɗiyankoɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue kotki erima e nder ɓattake makko o holliri wonde hoɗɓe e jeeyi laamu ha e booli ha e boowe kala ɗe ganduɗa jomum jeeya yo joomum heɓo iwde ɗon e ittede ɗon kono kadi haade joomum ittede ɗon ko ma namde so tawi ne jogui kayit oɗon galle saɗa jogui kayit mo ganduɗa ko oɗon kayit tigui hokkuma fodde wawde wonde ɗon e oɗon galle ma rokke nokku goɗɗo ɗo mbawɗa faade so tawi noon a ala oɗon kayit ɓe ɗawi ɓe mbaɗi étude ɓe tawi an kay ka koɗɗoɗon tan huɓere nde ma dirguite ha laaɓa ƴeewa an ɗo paaɗa kono kadi puɗɗorto ko leegal biyetegal laksara ɗum noon a ɓooyata e wiide oɗon jagorɗo kalfinaɗo kala ko fati e banggue kotki al akhbar ɓe kolliri ko fate banggue jangde jagorɗo ko fate banggue ñeñal walla mbiyen alahbar ɓe kolliri jonde hakkude jagorɗo ñeñal kam e pinal ñeñal kufɗo ñeñal e pinal kam kadi rutti woni joguiɗo konngol laamu ngu wo joɗodima e bureau de syndicat journalisme mo leydi Mauritanie kanko wuldahi ɓe garti e yañade caɗele ko fate banggue jaydi yankagal kamɓe ɓeena jaydiyankoɓe tawtornoɓe garti e yañade golle mabɓe walla ni ne jobdi mabɓe kam e golle mabɓe toppitte no fewi kono ne kadi ŋarɗine taw kadi ɓe dokke fodde mabɓe ha timma kanko jagorɗo o holliti yiddemo ko nde ɓe gonata yimɓe tigui fayodinɓe ko fate banggue meccal mabɓe kono ɗo sa laamu ngu ene daari wallude ko fate banggue jayndeli privé kam e public kala temedere so tawi a dañi hen te capanɗe joyyi aɗa sa laamu ngu ene heeɓi no fewi suka debbo ɓurɗo ŋarɗude jangde hitande hikka nde ko fate banggue concours natgol école wiyete ko Lalla Yahya Cheikh Mohamed jibina ko hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi toon to Nouadhibou kamɓe noon rewɓe joyo ko rewɓe joyo kala ko ɓen goni ɓurɓe ŋarɗude jangde concours e nder leydi Mauritanie si fande hakkude jagorɗo ko fate banggue golle kam e heblo hakkude mum e jagorɗo nandu mum mo leydi Maroc caggal nde waɗi jillu mum toon to leydi Mauritanie gam nafodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali sunare balɗe tati wi hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ɗum ko caggal accident musɗo baɗɗo toon to Zembugou
zembugo ɗum nan ene tawe e nder région mo Ségo taw ganduɗa ko subaka law camion goto felbodiri e air ñono ha ganduɗa kene wona 4 neɗɗo mbasi en pittali men 3 neɗɗo gañi men gañande musen fewi société civile arti hen yañade won ɗiɗo accident ji ala ko addi ɗum so wona laamu ngu saabu no yimɓe dongnirta auto ji ni laamu ngu toppitaki ɗum hay seeɗa ko wona ɗum ko kala kene wiye drapeau ji artirama ha hakkude ɗum woni sunare balɗe 3 e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko ere ñono e hoore mum ñalawma hande o dartini auto ji mum kala gam jeeyede e nder nde ɗon sunare jaydiyanke biyeteɗo Abdoulaye Niang kam tigui wawi hanki jamu mum kadiɗo to kasso ɗum noon nawimo toon ko tribunal commune 6 caggal tumedemo on wonno haalande ko fati e banggue majjugol Biram Touré jaydiyanke majjude guila hitande ujunnaji 2 gartaten koko fati banggue CNT ɗe gandi ko catal lomtigal sarɗiyankoɓe leydi Mali cour suprême fonnoɓe artude dossier ji nelduno toon taw neldunoɗin dossier ji ko mouvement M5 RFP ɗum ko caggal nde ɓe gulliti 121 sarɗiyanke taw ko ɓen wiyeteɓe CNT ɓe jadani hen nde tawno kewendi ko mintoreɓe kamɓe goni dariɓe ha Ibrahima Boubacara Keita iwe lefol laamu ɗin ɗereji fonno yurnitede koye oɗo henna dumunna kono noon dirtinama ha 2 lewru septembre toon to leydi Mali jihadiyanke biyeteɗo Ben Mohammeda ɓurɗo andirede Abdallah Maliki kam woni jaggaɗo kewɗo naati yalti hakkude leydi Mali kam e leydi Algérie kono noon ene tuuma ne adda armeji e nder diwan Kidala kadi tawtorama kombaji mawɗi no fewi yoɓima pittali hewɓe kon woni jaggaɗo to kerol hakkude leydi Mali kam e Algérie taw jaggimo ko armée leydi Algérie o wiye taw ko leydi Algérie nokku biyeteɗo Borji Barji Mukhtar ko toon o jagga oɗo mo tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Algérie jaydi yanke biyeteɗo Olivier ñalawma hande o waɗi ɗum duuɓi 47 biftonoɗo guila tan e lewru avril ha oɗo saaha mo gonɗen yiyaka jinnaɓe makko erima laamu leydi Mali kam e laamu leydi France kala nde mbaddata jungo e fannu beele kadi wawde yiitude neɗɗo mabɓe toon to leydi Guinée Conakry ɓen étudiaji janggoɓe université publique erima laamu leydi ndi ɓe dokki laamu leydi ndi balɗe 2 woni 48 heures so tawi tan ɗo e aset janggo boursi mabɓe kira tan lewru mai ha fayma juin juillet kala alan koɓe keeɓi so tawi arani koɓe jippotoɓe e booli kamɓe kala toon to leydi Guinée jagorɗo woni hoore jagorɗo leydi ndi woni Ibrahima Kassori Fofana erima jayndeli public et privé kala ha e radio ji kala ɗo tan fuɗɗoto ko ñalawma hande ha 6 lewru novembre nde ɓurata yaññade ko fate banggue téléji e radio ji kala ñaw oɗo henna mborosa nde ɓurata wawde findinde yimɓeɓe ha yimɓe ɓuura wawde rentade to Côte d'Ivoire 7 ñalawma janggo ɗan mawninta manditare leydi muɗum ɗum noon ari kona beje ɓindi ɓatake faade Alassane Dramane Ouattara oɗo saaha yiddemo koko fate banggue ɓen nangaɓe taw nanguira ko dawrugol kala ko fate banggue kirisaji bannoɗe leydi kalde jomumen mbawata ɗaccitede ha laaɓa ha wiye ceera toon to Côte d'Ivoire toɓoji mawɗi jippi toon ñalawma hanki o nokku biyeteɗo Madina ni ne tawi nokku biyeteɗo Kabadogo kene wona yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittal men caggal nde kuuɓeji nder guitti toon sengueje kewɗe mbeɗima ha laabi kewɗi kam e coura potoji mum kala jani toon to Burkina Faso sunare mawde woni toon ɗum ko ñalawma hecci hanki o pelɓodiral musgal attaque mo bokku ha walla attaque mo worɓe joguitiɓe armeji mbaɗi toon 3 neɗɗo mbasi pittali men hen 15 ko koninkoɓe hen yimɓe 11 ko civil en hen 4 ko VDP taw ko wallidiɓe koninkoɓe heddiɓe goni jihadi yankoɓe taw koye nokku biteɗo guddamba ɗum noon ko combat kuccam e wiide jayde leydi Burkina Faso to RD Congo kene foto wonde 9 officier police ɓen tigui goni nangaɓe bedda e kaso ñalawma hanki o ɗum noon ko tournudeɓe ko fate banggue koppareji jonde panoɗe e armée leydi Congo toon to nord Kivu to Tchad tonne kadi ko sunare mawde woni toon ha ganduɗa kene wona nogas e nayo koninke hecci hanki mbasi toon pittali mumen taw koye pelɓodiral hakkude mabɓe e Boko Haram ɗum noon koye maayo witengo Tiliya kene wona 150 kilométre hakkude mum e N'Djamena e wiide
porte parole armée leydi a Tchad ɗum ko ɓe pelbodiri e Boko Haram hewɓe e mabɓe noon majji cuwataw yitede hewɓe mabɓe kadi gañi woni bidi dogi ha ɗo cuwataw yitede Cameroun hanki accident musto waɗi lawol fade Yaoundé iwde nokku beteɗo mefu afambo ken wona capanɗe 5 kilométre hakkude mum e Yaoundé ko kar goto cersinoɗo kene wona yimɓe yonɓe no fewi capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ɓe kawri koye camion goto ene sarsi leɗɗe ha teddi ko ɗen tigui pelɓodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe 17 mbasi hen pittali mumen to Afrique du Sud Naomi Campbell eɗen gandi ko on woni star britannique goto jimowo debbo jofima peɗeli Jacob Zuma gonnoɗo hoorejo leydi Afrique du Sud gonɗo hande to hôpital wawanani hoore mum tawa o erima wonande on rontani ndonu jaam Nelson Mandela ɗum ko caggal kalde nodda tribunal koma waɗa mayɓe ɗum ko caggal nde tribunal wonande taƴinimo lebbi 15 e kaso o sali nottoyade waɗi toon duñodire e pelɓodire mawɗe no fewi e nder wuuro makko ha waɗi 350 neɗɗo mbasi pittali men oɗo saaha o ɗaccitama omo tawe to hôpital jarowo e duuɓi 79 tumaɗo guyka e haalde konnguɗi bonɗi faade e laamu walla ni ɓen ñawoɓe leydi ndi to États-Unis de Amérique cakkitortoɗen kabaruji men haade men yaha to États-Unis aɓe toon to Afrique du Sud Sirila horejo leydi ndi waɗi waylo hanki waylo bettere jagorɗe mum ken wona postoji 10 jagorɗo hen jagorɗo koniyankagal guittama wattama ɗon postoji goɗɗi to États-Unis de Amérique kala jiɗɗo nadde toon oɗo saaha mo gonen koma jogoɗa carnet vaccination wonti wawnere so tawi kay a waɗani ɗum andu an kam a ala toon demmala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen na wonno kabaruji garandena kikiɗe hande oɗo yeeso aldirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo moon Haali Abouba ɗo e nden yo jaam jogomi jogo moɗon